Alaa ko bonani debbo ɓuri ɓe worɓe jannguɓe. On yii ɓe worɓe ɓe wiye ton, "Ee, kaarijo no janngi. O ko gollitiroowo diina." On yii ɓen, woɓɓe e maɓɓe no ton. Si ɓe jombiima, diina fof metitete. Ɓe wiyete taw bi si ɓe jombiima, bi sago ɓe guwa o janngay, o juulay, o tiggoto ba o buuboto, wertoɗaa sikka heɓi neɗɗo diina. Hadda ko kaso fokkutoɗaa. So jombiima, an e wonɓe ka kaso ɓe. Hare fuu so ɓurɗa. Sita kamɓe, ɓay koko boni ɓe waɗi ɓe naada to. An ɗon a fuu sa waɗa, a naadaama e kaso. Haray kadi koye fellitani diina ko gollirta ko, ko intérêt makko. Ko windi ka deftere kon fop, kala ko debbo duwa waɗande ɓe moodi mum kon. Ko ɗum no tun nanirta mo won. Ko moodijo duwa waɗande ɓeyngu mum kon, a nanirta mo ɗum ɗon. Ɓen ko wurmi ko woɓɓe e maɓɓe. Ɓe joƴƴinte ka maɓɓe to ɓe letta ma no ɓe lettir ma o. Ɓe jooɗo ɓe inna kamɓe ko diina ɓe woni gollitirde. Merci. Aɗa jali yaa ronki. Ɗon anndi ko mbo yewti fii mum ɗo. Ko ahalul karan kam. Mi anndaa si ko premier, si ko deuxième vidéo am ka réseaux sociaux, ɗum ko TikTok. Ko fii ɗum mi haalno, ko ko haalɗo, wallahi. Heɓi hitaande jooni. Ay, ay, ay. Hakkunde Allah mi jali yaa mi ronki. Ah, a arsike ɓe jannga ɓe yalti. Ɗo arsike mo jannga yalti. Anndi dey, o yewti ɗo ko ngoonga no toon de. Ɓe innay ko diina. Si ɓe hendike ma, ɓe haamete haa waawa linsere nde nagge ƴakkitude. Sa ɓe bollito hoore ma, hoore e minuit. Ɓe findinte ɗo e 4 heures du matin fii diwgol ma cikkoro e gaɗa. Allah no walli ɓe. Ɓanndu buy alaa o heewi ko maɓɓe kon ko yanga ɓe. Sakko wi'e ɓe duppa e ma ɓe ronkay. Ɓe findinte ɗo min numa e 2 heures du matin. Naɓon ɗon haa e 5 heures, hara ɗon fiinaade binndi cewɗi. Hiɗon jannga fiqha. Oya, yoya ɗaata. A porti santo. Na mere yiɗa oɗo soƴƴo. Oya, oya. Ɓe sansino ɗon jooni méthode dongoy. Ɓe ni jooni wo hay ñalorma yiidugol mbaldi no dagi. Ɓe halkirte jemma o ñalorma o. Sa foti keɗo ka yahi. Kala deftere nde yiɗa, si nde fermi a janngay ɗi. Hara nde udditaaka a janngay. Ee, lay. E, oɗo memi ɗo toɓɓere. Hakkunde e Allah. Ay non kadi koko, wallahi ko gonga makko goy. Ko yewti ɗo ahlul karan kambewol. Ko ko wiyete fonctionnaire kadi ɗo. Ko ɓe feewi. On anndi Baltazar en fof ko fonctionnaire ɓe ka biro. Jali yaa mi ani. Hakkunde Allah ko gonga makko. Oɗo say laaɓoy wo. Siɗɗo makko no jombindiri ahlul karan kambewol. Kamɓe dey ko ɓeyde mofte nulaaɗo ɗe. Ko rakin takin. A yiyay ɗo jiyo mo duuɓi 25, hara mo jogii ɓiɓɓe jeenayo. E inna ko ko ɓe manta reesi darngal ngal darike. Ɓeyden ɗe, sen howtoy to Nelaaɗo weltanto en. Yee, la ilaha illallah, si ɓe récupéré. Ɗum ɗon kadi na ya waɗu hay huunde. Si a kaliɗo goɗɗum ma ɗum hannike ko a neɗɗo yiite. Ko sukundum ɓe haɓɓiroyte ɓe jonnita hornde nga ndifata. Ko ɗin nanirta ɓe, mi wondi. He, hakkunde laali jali ha wulli. Ahlul karan kambewol. Aɗa no yiɗi rewɓe dey kono. Oyi, oyi, mi annda noon si ko ɓaa ko men ancien combattant. E hakkille le, si yaari ni jannguɓe ɓe ngacca heɓude ɓeyngu. Laccol ñaariji ɗi. Gooto faalaaka janngoɗo. Ko ɓe janngaɓe. Iye. Subhanallahi. Wallahi hay ɓe maayi. Ɓeyngu maɓɓe goɗɗo wata ronde. Juuɗiima. Si ɓe juuɗiima. Ɗaɓɓe pilan onon kadi. Landuɗon ɓe 5000, 10 000 euros. Goonga ko e debbo wino nde ñande fi moƴƴintinagol son jibini. Eyyi ɗo goɗɗo ne yara ko deux pieds gauche o jogii. Mo yaha ɓonko, on ɓankan ɓonko. Ɓe seydi mo ko. Na inni ɗon mankira mbaldi. Très bien. Ko ɗum foddu ɗon. Very good.